lefol tarihi tubakoɓe ardinoɓe kaljini mamiraɓe meɗen ko ɓurɗen andirde e colonisation. Windi ɗum ko kuɗol silama tubakoɓe windira ko ƴiƴam mamiraɓe Afrique. Ko ɓuri hen hulɓinade won e beddaji meɗen walla écolaji ha e nokkuji goɗɗi innira ko ɓeɗo tubakoɓe. Ɓurɗo hen bonde hulɓinade jikkiɗo jikku congori on woni gouverneur Faidherbe. E nder duuɓi sappo ɗi Faidherbe wonnoɗo gouverneur e nder Sénégal o wari ɗo ko ma tolno e ujunnaje 50 bani adama. Jaggi fodde ko ina tollo e 200 bani adama o fawi hen o hepti jawɗele mu'en. Aɗani ɗon ɓeɗon ɓesguji maɓɓe o ƴefti o nawi ɗumen to écolaji jangirɗi wonde sukaɓe nangaɓe. Ko e hoore makko Faidherbe omo jeeyano te kadi o tawtama e ɓen waɗannoɓe ɗeɗon gueɗe bonɗe. Ɗum saabi o windi e ɓatake goto ɗiɗo haalullaji. E nder balɗe 10 ɓe duppi gure kewɗe, gure gonɗe walla taariɗe Richard Toll. Ɗani ɗon ɓe keftigo ma tolno e ujunnaje 3 nagge e wondude e 30 puccu e wondude e 50 mbabba e dammiri. Kadi ko ina tolno e 150 neɗɗo o wari hen 100 neɗɗo. O duppi ko ina tolno e 25 wuro. Ko ɗum ɗo wonno gurdam Faidherbe warde e lorde e dumbude e wujjude jawɗele miskineɓe ha tengti e ɓaleɓe. Lewru janvier ha 1855 nden hitande wuro ene jeeya e Dimar ene wiye Bokol o duppi ngoɗon wuro. 25 lewru février hitande 1855 Faidherbe duppi ko ina tolno gure 25 e nder Waalo. Ono wuro wiyetengo Nder Temey Ndombo Ñaaco e Kermbayi. 17 e wondude 18 lewru mars en 1855 o duppi gure Sowetni, Faspini e Jakka e Aral e Jarang e Jakkeer. E lewru mars 1855 ha joni ngoɗo wuro wiyetengo Marsa e Ndumba o duppiɗe. Kala ko jeeyano e nder Bakel hay batte o heddani. Yande 5 avril hitande 1855 o duppi wuro wiyetengo Naye wongo funnangue Sénégal. Ko ina tolno e 400 bani adama mbasi hen pittali muɗum e ɗiɗon cumuli. 27 lewru juin 1855 Faidherbe duppi wuro ina wiye Sokone e jatta Amar Fall. Yande 29 o duppi wuro ina wiye Kilen e Roche. 14 lewru juin 1855 ñande hen o felli o wari yimɓe no gonno to damga ñande hen bonande waɗi jawɗele mbasama hen pittali mbasama hen no wondi e hedde Bakel o duppi Koungheul. Lewru août 1855 o e go lewru août 1855 Thiabo e Koungheul ko ɓuri hewde e bani adama en lorima e ɗiɗon cumuli. Po e jeetati 19 lewru décembre 1856 o naati e wuro wongo to Njambur o hepti ɗon jawɗele e wuro wiyetengo Badan e Baral. 17 lewru mai 1859 ñande hen Faidherbe duppi Fatick e gure taariɗe ɗum caggal hare Logandel. Lewru mars 1861 gure 15 hakkunde Kel e Mekhay Faidherbe duppi ɗum. Mo mayano e nguɗon cumo Faidherbe fellima. Ñande 3 avril 1861 Faidherbe duppi Kir Ali e ko taari ɗum o hefti jawɗele maɓɓe. E 13 en 1864 Bosayaɓe e ko taari ɗum Faidherbe tetti jawɗele maɓɓe o wari hen yoga e sagataɓe. En ji walla en nani ɗeɗo golle bonɗe neɗɗo baɗo ni holko jari mawninde e makko, kono ha joni en teskima e Sénégal yoga e yimɓe men ina waɗi mawninoɓe mo
ina ginniramo yoga e laabi yoga e kolaji omo innire pommuji yimɓe ji pom o gonɗo Saint Louis innira ko Faidherbe oɗo neɗɗo bonɗo holko saabi ɗum kadi wonino saaha waɗino saaha hendu ardude e tooɓo yandini stati makko en jiino yoga e laamunkoɓe ndendini ɓamti walla dartini oɗon stati holko saabi ɗum Sénégal ko dañani indépendance mum walla indépendant mo Sénégal naaɓe dañi o koye haala tan kono ɓoggol ngol tigi tigi ha joni taƴani on beltanama yo jaam Allah e kisal wone mon ko musidɗo mon Ahmadou Tijani Koreira e wondude ballal Ibrahima Ba yo jaam Allah e kisal won e dental